assalamu alaikum mon bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko woni jaam fof yaataw ko enen ɓuuri en gartiɗo noon émission men gonka debbo e rendo men sa wi gonka debbo e rendo men kono gowɗen wiideni tan ma haalde debbo kalda e gorko kalda e suka kalda e mawɗo saabu kala ko woni aduna o ma yimɓeɓe jewtu ɗum kala ko woni galleji ɗi ma yimɓe jaltin ɗum noon min jewni noon te mbaɗa sikki onon ɓuuri kaɗa ha mi salminima mi salmitimama mi juurimama Binta Tall Binta Alassane Tall mi salmitimama mi juurimama mi duwanimama mi ñaguimama duwaw e yafuya kala wontiɗo wonno ala ɗo yano yewtere mon wiyetede darde debbo e nder rendo taw ko ɗo tigui rigui e galle meɗen galle Haja Binta Tall ene wonde Idrissa Mbaye min calmini on min juurima on min donima on min ñaguima on duwaw e yafuya ɗo gonɗon en gondi o jaam Allah moƴƴo yetto on emin puɗɗoro bisimillahi rahmani rahimi yo Allah hokkumin jofnide alhamdulillahi rabbil alamina Allah amini calmini sarnaɓe men moƴƴuɓe men yontaɓe jamanu fo calminama tigui rigui in juurama Binta Tall mi salminima juurimama mi wiyama aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh kawɗa ha mi salmitimama ko weltare tan somi yima ɓernam nde ne ɓuuɓa saabu mi wima toujours wonko ɓeydata e yam so ɗum ɓenni noon eɗen joguino ɗo hena sunare hono jinnaɗo meɗen hono mawɗo men hono kilifa men mo jaraɗen to Dungo Wuro Alpha ɗum noon en duwonto hono Djiby Mbaw en gallo foof en goppani hen hay goto kawɗa ha annene vraiment koye duwonteɓe jeeɗa kono sa yi mbaɗa yahato direct tan on noon min e ma ken gotum wallahi so mbaɗa wawi duwanade mbaɗa wawi duwanadema gonga kono noon jinnaɓe men hilifaɓe meɗen hono Djiby Mbaw en ko kamɓe duwonte hande Allah jarama a jarama ko cunaji kay pawdirɗi o saaha e welede Allah on mo mbiyata ko Oumar Sewdu Dambali ko mawni men ruccino to e duro artiraɗo wirna alhamisa toon to Dungo Wuro Alpha yesso ceerno Mouhamadou Lamine ceerno Cheikh Yuma Kalli machallah ko wona ɗum ko sunare hesere pul ko hanki tan wonno jamma hono Mansour Dina Seck wallahi ruttima e joomum kañumne yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum haara ɗum aljanna aduna ko ni tan wallahi wiyete ko meeɗi yettete ko natti hay hunde wotere alani e duumade kala ko jiiɗa ko gasata ha laaɓa wallahi no yo Allah yurmoɓe yaafoɓe haranama aljanna amin amin eɗen gondi noon e mana no diidu noon ni technicien ji meɗen baɗɗi fayida mbaɗni kadi ko laaɓaɗo janaɗo laaɓa jangu Binta ala kulli haali kalna bandiraɓe hande hoto haralleɓe ɓe on saaha mbawen nadde e bundi yewtere meɗen eyyi ko noon kaɗa ha no mbiɗani tan hande kadi sunare mawde ne yane meɗen en juurima en duwanima kala ɗo gawlo woni en duwanima ɗum kala ɗo ɓi gawlo woni duwanama banggue Mansour Seck kadi en duwanima hono Elage Baba Mal hande kadi en o waasi guiɗo makko sehil makko en duwanimomo no fewi en mbi yallah yurmomo yaafomo yallah harnumo aljanna aduna ko noon tan hono technicien ji meɗen ɗi noon hono Lamine Sy en calminimo en juurimomo kadi en calmini hono Kodda e Korsugel Kodda gallo salminama juurama en calmini kadi hono kilifa gallo hono Idrissa Mbaye en calminimo en juurimom en calmini équipe o foof kawɗa ha konngol e yeeso ma konngol ne yeesam ko hande puɗɗiɗen yewtere ma nde eɗen ballodiri hen no ballodiren nder nden ni ha joni eɗen ballodiri hen tan nde wono haalo pulaar mbi wulago jamma woppitake e goto sa wi darde debbo e nder rendo ala ko wawaka ala haalede hen sa wi debbo o wiyat gorko sa wi gorko mbiya debbo kamɓe ndendi société o ndendi jamanu o kamɓe ndendi gurnam ɗam ma gueɗe kewɗe kaala hen ko fati dewle men hanki dewle men hande yontaɓe rewɓe dariɓe darniɓe leñol ene ɓirta warñede mumen e worɓe kadi dariɓe darniɓe leñol ɓeɗo foof ma nodde ɗo so tawi jeeɗo o ñaawi mone mabɓe foof kaldene muɗum e fannu mo yaari o ko noon kewnoɗen wadde ha joni ɗum tan woni ko jokkata ɗo so tawi jeeɗo o ñaawi
non lamin karallo labdo juude lamin si enen gandi ko neddo baddo fayde no fewi kanko duyi karallagal ngal songal hangama kanko safra dum enen biidani kodda non biida wana kodda galle e kodda galle o seydi si kanyum saminama juurama donama en cammini Alaji Idrissa Mbaye ko do jeya tigiri ko do woni ko kanyum de galle o ko galle mum batten nani yawtere nde en hañirta ndani kono Binta mbaɗa wawi tan hande en jawtata tan yewtere aduna haade men dañde koɗo woni haade men dañde invité il fof noon jewten hande no jamanu o yarini par ce que a yii hande oɗo saaha yimɓeɓe ne ɓeydo sandu linde Allah ne ɓeydo holluɗen hoore mum wallahi ɗo ene fonno wajade enen so wi enen noon ko enen julɓe kala biyo ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasul sallallahu taala alayhi wa sallam aduna hande mo gonɗo no foti wajade ma aduna o hande sinno ko deftere wonno Binta wiyete ko nde wili gacce ngala kulol ala rentade ala yidde tinede heewi yidde wiide ko min tan goto wayino leydi majjude hoore mum kasraɗo mawni kinare yañade kadi to banggue wiide ko min tan jogui haqqille hande ne yaaji oɗo aduna wadde en puɗɗoro hande yewtere men nde ɗo mun fof yo artir haqqille mum nde wonno koddaɗo ma Silema Siré Samba Demba Ali Moutado Halwar Seydi Boubou Niang woni Umrul Fuutiyu Guédé yu Halwar yu o meeɗi darade hoore kono makko o mi anda hay gorde hono min Seykou Oumar kam mi mayata ɓe mbimo koddaɗo ma Silema Siré Samba Demba Ali Moutar ko nawi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kono woppuma uyala woppata kam jinmi ko jangguin ɗon jinmi wiide ko mbaɗmi ko majjata ma etta kadi ko gonga seɗen kaala joni haala Seykou Oumar cikkenen ko yi ko ɓoyani ko golle moƴƴe ɗe noon golle makko moƴƴe ne woodi gonka makko fellide mo jeyade yidde mo leñol ngol o jibina ko Halwar toon no jeeya kono gurdam makko fof ko ladde waɗi kono hatta omo yiɗi hoore makko ene jeeya yidde hoore mum Binta yidde gendi mum e koɗo jeeyaɗo ene jeeya yidde hoore muɗum andude hoore mum d' abord andude nayyi ene moƴƴi andude beyi ene moƴƴi andude baali ene moƴƴi andude pucci ene moƴƴi kono andude hoore mum ne moƴƴi ma ganda hoore ma ne ganda Allah sa ƴeewi hande oɗo jamanu woni Binta yoga e galleji wona fof par ce que fof wawa bondude kono yoga e galleji hande dalƴi ko waɗi noon noon seyɗani ene jeeya hen nde wonno seyɗani kala ko jiiɗa e aduna ko bonni ko seyɗani bonni ɗum Binta Tall seyɗani rendinde debbo e gorko seyɗani rendinde ɓiɗɗo e jinnaɗo mum seyɗani rendinde hoddiɓe wadde kala pinɗo yomi usubillahi mina seyɗani rajimi seyɗani moƴƴani kono galleji ɗi kadi poti ƴewtede Binta Tall eyyi kawɗa ha Allah jarama ko kalɗa ko deftere sinno wonano yewtere ni ala ko pawanmi hen kono won noon ko yewtere il faut wooda ko pawmi hen kawɗa ha kala ko jiiɗa neɗɗo so Allah hokkima martabu ne tellin hoore ma ha pota e bande en ene waɗi ko heewi ko ganduɗa ko bonnata woni Allah hokkuma martabu cikka ko an ɓuuri yimɓe foof ɓural noon woni koye Allah kono tellin hay sinno ka joom galle tellin hoore ma ha pota e yimɓe galle ma ittata noon neɗɗo wota tellin hoore muɗum andane mbiya aɗa ngabboye dow hoore mum par ce que andu oɗo sa yi tellini hoore muɗum yiɗi ko gurnam dam ɓuura welde saabu sen mbi enen foof poti tan wawa wonde mais noon goto foof ne jogui ko ganduɗa ko kañum jeeyane ɗum hoore mum ko adi foof woni needi min kawɗa ha toujours mbaɗanmi insisté koye needi par ce que kala ko needi ala wawata fewde te hande sa woni ɓi julɗo a jangguinama urana ko needi woni ɗon saabu sa yi jangguineɗa urana pour daña no gondirɗa e bande en ganda jinnaɓe ma ganda mawne en ganda no jaaruɗa e oɗo jamanu kono jamanu mo jiimo hande kaɗa ha ne hulɓini
mbiɗa sinno ko deftere wonno mbiyannoɗa ko wili hay min mbiyanmi ko wili hay lamin no min mbiyanmi ko wili wallay ko wili gonga tigui Binta ko kalɗa ko gonga sa ƴeewi hande e oɗo o jamanu yimɓeɓe mbayi hono majjuɓe ni saɗa rema puɗɗoɗa koye teppere ma paya yesso saɗa haala hande jamanu o wayni dottata yeru exemple koye hoore ma par ce que sa ƴeewi gacce gonnoɗe nden ɗe ɗe ganduɗa hoore ma so dimu heeɓiɗe ne wara ɗum hande ɗe pawguinta wallahi ɗe pawguinta hande wayri jelde ɗo wallahi ɗe pawguinta par ce que hatta ɗe fawguinde ko jamanu o naywi jamanu o naywi naywi ndu ganduɗa hoore ma hande kala ko yiyeteno ko ma yiya kala ko naneteno kadi ma nane ɗum ɗo fof noon sori ndi hay goto kam oto wi ɗum ɗo betti kam nde wonno koko haalano wiyanomo agru zaman kala ka meeɗa yiɗma yi wadde koye agru zaman gonɗen aha wonden noon kadi agru zaman foof eɗen poti addu enen ken julɓe wallahi eɗen gandi enen goto bajjo o subhanahu wa taala woni Allah ɗofteteɗo rewe o kadi yette o kadi juure ko Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aɗa naata e galle hande tawa neɗɗo e ɓi bamum kaldata tawa neɗɗo e ɓi yummum kaldata tawa rewɓe ɗiɗɗo nawliraɓe renduɓe gorko kaldata tawa ɓesgu sukaɓe wonɓe e galle ɓe fotɓe mawnude e moƴƴere Allah ɓe kaldata ɗum noon firti ko bone woni yeeso no Haalpulaar mbi mawɗo mi haalini no ɓuuri mawɗo mbaɗa anduno sa sodnima ko arata aɗa andi ɗum ɗo so yettima fewani poɗɗa ko rindinde e wajade kono ɗaccude ha yetto ɗum moƴƴani min noon e yiyandam so tawi galle wayi noon tan responsable lo ko joom galle o ne woodi ɗo noon sa woni Allah hokkima wonde neɗɗo d' abord ko ɓuuri sadde ko e aduna neɗɗo wonde neɗɗo d' abord nde wono neɗɗagal weeɓani Binta weeɓani so Allah hokkima wonde neɗɗo o rokkuma koko ɓuuri yidde par ce que Allah wi kañum o ɓuuri yidde ko neɗɗo eyyi kawɗa ha ayi konngolam toujours mbaɗa wiya babiraɓe ndenɓe ɓuuri timmude wonde responsable e babiraɓe joni yo babiraɓe joni noon jaafomi yummiraɓe nden ɓene yummiraɓe nden ɓuuri wonde responsable e yummiraɓe joni sa fedde haalde haala fof par ce que aɗa andi ko tawi nden a yiyat galle goto kilifa o rendina hen ma won rewɓe nayo ma won ɓiɓɓe nogas e nder galle mais wonko ganduɗa nanta ɗum toon par ce que ko wondemo kilifa o nde ko adi fof ko konngol makko yahata te aɗa andi nden ene wiye babiraɓe nden so ndiidi diidol hay goto suusa yewtude so tawi kay aɗa lutti jibinede kono ɗum ɗon eɗen poti ruttirade hen mais hande goto fof jibina hoore muɗum hande a jibinat ɓiye ni a suusa haaldude e muɗum par ce que kulata ko sa haalde e muɗum tikkanma ene neegi hay fiidema nden hay so bammane haala hay sa fotino malayka ni a suusa ƴukkitade daara ɗum pourtant nafiɓe ɗe nafiɓe par ce que ko adi fof ko needi sa nehima kala ko jinnaɗo ma wawi rewnude e dow hoore ma a yahat nden yimɓe ndesdira taw gandodira taw ko jinnaɗo ma wima mi hokkimo ɓi banam debbo mi hokkimo ɓi banam gorko naggam e naggam mais a haalta par ce que ko needi ndi woni toon sa ƴeewi oɗon barage guila itta fawa ɗo henna guila nden hande goto fof wurdata kono welda surtout génération hande o saɗa hula noon hul génération 2000 o ay 80 o ne 81 o ene sabori seeɗa mais guila nadden tan e 2000 fayi less guila nden affaire o ko ɓuuri hulɓinade hande jeyata ko cukalel jibinagel hande mbiya oɗo anda haydara taw ko andi ko an jooɗi ɗo anda ɗum gonga ɗum ko gonga Binta sa yiɓa rutto ko mbiɗa ko mbiɗa worɓe nden ɓe ɓuuri wonde responsable uji e worɓe hande ɓe ayi rewɓe nden ɓene kay
ɓuri wonde responsable uji rewɓe hannde ɓe ne woodi andi ko tawi arante kam wiidemo noon par ce que rewɓe hanki ɓe sa yi hannde ɓe jibini ko wayno Alaji Malik en ni ɓe jibini ko wayno Serigne Touba en ni ɓe jibini ko wayno ceerno Cheikh Yuma Kane en ni Alaji Mari Seydou en ni mi haaɗa ɗo ɓeɗo moƴƴuɓe sa yi ɓe jibinama ko yumiraɓe moƴƴi ɓe jibini ɓe ne woodi nden debbo ene jaɓa resede e galle ha resde debbo nden ene jaɓa debbinade e galle ha debbora woppu mi woppi oto laara mi laarani jooɗo mi jooɗima saɗa haalde joom galle ma korfinoɗa keɗoɗa e yamirore hanke wonno il faut jibina ko moƴƴi ne woodi kono so gorko wi goo mbiya temedere darɗoɗa ha tiiɗa jakoroɗa pomnal ma a wawa jibinde ko barkini a wawa jibinde jaam pomnal no pomnal par ce que worɓe andi rewɓe pomnal ne ene hen rewɓe nan en goodi hannde o saaha wona fof noon kañumen haydara calaki hakkude mumen joom galle ma te joom galle ma mbiyeɗa ko yaa so tawi joom galle ma addima e galle mum ka dañƴiɗo dowruɗo Allah aɗa dañi ko dowruɗo Allah aɗa dañi ko jokkirɗa endam aɗa dañi ɗo poɗɗa dañde jaam so wona a wilsinde bone e juuɗe ma nden debbo ɗoftoto joom galle mum jibina ɓiɗɗo kadi ɗofto jinnaɓe on ɓiɗɗo noon kañum weltata wiya ɓiɗɗo jontaɗo nana joom kalis walla nananaɗo konngol walla ndanan walla neɗɗo baɗɗo fayde jibinde ɗum ko yumma jaɓɗo wona mbima so weeli ko nene so metti ko nene Allah sara koye nene tako tan kadi koye nene mbaɗa yiɗi andude jabde holno wayata jabde ne heewi façon ngaji jabde ko arti go fof so tawi a resama a naati e galle joom galle ma an martaba ma o a itta ɗum joƴinama ɗa ganda ko martaba goto woni ɗo woni joom galle ma tubaji ɗiɗi mbawonde galle goto mi wima ñanden mere e meƴƴel ɗe keddata e suudu so debbo woni mere gorko woni meƴƴel de ma won maɓe jaltude boowal ne woodi jabde ene jeeya kala ko joom galle ma joofi mbaɗa ene jeeya e jabde mbasa fadani ha joom galle ma haala taw aɗa andi ɗum ɗo ene foti wonde sa waɗi ɗum omo welto mbaɗanama o welto jabde ene jeeya ettude joom galle mum waɗa ɗo pawɗa ɗum ganda on gona gotum par ce que haɗum wonde gotum Allah tagi tan ko terɗe ɗiɗi hen goto koko fulkita ngala koko nattina ɗum mbaɗani yimɓe ma jokkitir ɓerɗe mum wadde wona gotum ala firtanta hamno hayso fawma e branche ma waɗi hen ko wayi wawata ko gorko o par ce que gorko ne yahata ne lattoya debbo o ari galle Lamine en o tawi ɗon Kumba o tawi ɗon Dieynaba o tawi ɗon Aissata Penda e Farmata o tawi ɗon Hammadi e Samba e Demba e Paati kono o ñaagui neɗɗo nde oto katango Kumba walla Dieynaba walla Aissata walla Binta holko waɗi noon pourquoi ko tottaɗo Binta kanko seɓori ɗum kadi on foti wonde ko less martaba makko debbo ko magasin andi debbo e sohna wona gotum sohnajo on jibinta barke debbo suwa wonde sohna ɗum haɗum wiyede sohna taw par ce que aɗa wawi wonde debbo tan tout court déjà ɗo e galle ka debbo no rewɓe mbayni noon mbaɗa kono a suwa jogade garade wiyede sohna sohna ko ma liggey sohna ma liggey kono kaɗa ha gorko kadi ne foti wonde responsable wallahi par ce que worɓe hannde oɓe kulideɗo no feewi par ce que oɓe kuula ƴeftude responsable aji mabɓe hannde galleji kewɗi saha naati toon mbiyata ko min de joom gallam o omo manki jogade konngol holko waɗata ɗum non manko jogade konngol ɗum kadi ko gorko basɗo andude hoore mum ka gorko mais il faut gona responsable galleji kewɗi noon ɗum fusi ɗum toon payalmami il faut gona responsable par ce que won teddedi pawande e ma surtout ma gorko desɗo jibinɗo gonɗo e galle ko ardi ko fof yimɓe galle ɓe rewɓe ɓe sukaɓe ma hoɓɓe aroɓe ɓe poti andude ko gorko wonɗo wonde gorko noon wona ɓornade tuuba non non wona kadi wonde gorko gorago ala
wonde gorko ko jogade konngol foti ko ɗa konngol konngol ngol ko taw kadi ko moƴƴol taw kala konngol kalɗa so tawi asama ha luggi ɗi ma tawi ko jabbuntuɗo e barke e fayidagal e moƴƴere Allah gorko mo ala konngol e nder galle mum on wiyete ko ngal altiri ngal altiri woni koye nder gawri kono wona gawri sa soynima ene darde gawri mbiyata ko gawri voilà kono sa yettima ɗum tawa ngal altiri wonɗon wona gawri voilà on gorko ene foti salade waade noon wallahi sa woni gorko a ronki jogade konngol e galle ma hay goto teddintama sukaɓe ma jawma rewɓe ma jawma ɓiɓɓe ma jawma haala ko heddiɓeɓe kay wonɓe ɓe gandanɗa hoore ma haydara lakko noon ɓen ko ɓuuri ƴewedema a yiiɗa hay goto tikka voilà somi haalde ɗa ha tikka somi haalde Binta tikka ɗum wawa wonde non gonga ko Allah jeeyi ayi sa woni mawɗo galle Allah waɗima ka responsable so mois de mai darima so yeehi ha woni 15 mai ko yeru a noddat galle o fof jooɗo ne sal noddaɓe kalda e mabɓe ka gaynako par ce que gaynata ko ɓesgu ngo Allah waɗi jungo ma aɗa wawno wasibade noon aɗa wawno jibinede to maya e tekke aɗa wawno mayde e nder reedu aɗa wawno jibinede jaaha ha jonta yiɗede yidde maya kono Allah dandima ɗum ɗo foof a mayani e reedu a mayani e tekke a wuuri ha darima a mayani Allah wallima ha reesi a jibini a mayani mais an so tawi ka intelligent ka ƴoƴƴo wonko haqqille ma foti addanduma ko wonde responsable e galle he mbajoɗaɓe ƴeewa so woni hen tekkodirɓe seeɗani heewi dole beltina jomumen kalnaɓe kadi on non poɗɗo tan gondude kadde gurdam moɗon kadde bayde moɗon beltinaɓe dañña haqqillaji mabɓe ñammina jarna kono noon kadi welidde ha ɓurti nde par ce que ñanden mi winoma sa waɗi ɓiye président de la république wonma palanto omo nelma par ce que ɗum addata ɗum noon ko wonde faiblesse e nder galle ɓuri bonde aduna fof ko wonde faiblesse e nder galle te ene waɗi certain woɓɓe ko faiblesse e nder galle mabɓe jewtere men nde enen hay banggue goto ene guuraki kalten tan ko gonga logique o sen gaare worɓe en kaalat sen gaare rewɓe aussi en kaalat kadi ko haali e nana e mabɓe nana e worɓe nana e rewɓe Binta jokket en ɗam hanki ɗam ɗam warno ɗum ɗam fonno continde wallahi e kono heureusement continue mais anda pourquoi yeeɓiyankoɓe sen gandi pourquoi yeɓe kalana en par ce que nden yeɗa worɓe tato ene e galle woɓɓe tato ene gona e galle mone mabɓe fof ne resdi ne jibini kono barme o ko goto wallahi ko fandu almudo Lamine si addat kodda addat mi adda ene goni worɓe galle ɓe mbaɗene barme he so defama deftama waɗe lehe galle o fof jooɗo ene fof ñamden par ce que ɗum kadi wonko haalata wallahi haalata ko jurum nan hen ballodiral nan hen suturo nan hen teddugal nan hen fayidagal nan hen jokkere enɗam mawɗum kadi nan hen kono hande natti wallahi kawɗa ha ɗum natti surtout noon ɓurno hewɗo ko Fouta natti toon ɓuuri bonde hande toon ɓuuri bonde min ɗum ne hawimi joni jeeya jiiɗuɓe yumma e baaba donc hay rendude hirande jeeya o nde wuuri nde ene wonde e mawnum hande sankima toon kay ɓuuri welde kufana ɗum ɓesgu muɗum par ce que ko nawi ɗum ko woppatama mais defa debbo ma defa banggue o defa banggue sukaɓe carima ɓerɗe mbawata wonde gotum ay mawɓe nden ɓe kala koɓe mbaɗi oɓe gandi ɗum par ce que ayi bool mawɗo joƴƴinteɗo goto fof ene nanna hen junggo muɗum ko jurum ɓeydata jiɗodiral ɓeydata e sukaɓe ɓe goto fof wawa yurmade goɗɗo on ɗum ɗon adduno ko yaajede mawde kono hande ɗum ɗon te yimɓe fof nden parnotono ɗum ko Fuutankoɓe ɓurno wade fandarede ɗum par ce que wiyete ko ɓuuri welde e Fouta sa yettima yewani par ce que hay sinno ko galle o ne heewi dak yimɓe watte ko tumbude goto fof sukaɓe tumbude mumen worɓe tumbude mumen rewɓe tumbude mumen ɗum ne ɓeydanno ko heewi kono hande ko ɗum iwi ko presque ɓerɗe kewɗe joori tumbude ko Pulaar tumbude firti ko yurmede Allah tumbo e ɓerɗe men ndeysan addata ɗum noon ko rendude bool nde cawɗata ɗam wallahi kono ɗum joni natti waɗi noon Binta ene jeeya hen wawa andude fof kono ene jeeya hen kam moni fof hande jaɓani wonde miskine
hande moni fof jaɓani wonde miskine moni fof jaɓani wonde less martaba mum moni fof jaɓani wallede moni fof kene wawi te ɗum c'est pas possible wawa wonde yimɓe fof mbawa wawdude mbawa wawdude kono noon min somi woni miskine mi ala doole an ka bandam walla ka ɓinenam walla ka ɓibam aɗa jogui doole aɗa walla mi ko waɗi mbiɗa oftade ɗum ko mbiya ala min o ɓuuɗanima ko mbi baba o ngo ɓuuɗima pourquoi saw nawrami pourquoi sawma nawrma a wawa holno mbatta ay mi wima ko ganduɗa ene diwa ɗum ɗo mum ne mema leydi ɗo juurto ɗo waɗata holɗum ala yo laaɓ mi ɓe jinmi andidema eyyi ɗo juurto ɗo waɗata haɗa ɗum woɗɗude ko diwowo mbiɗa eyyi ɗum ɗo mum ne mema leydi ɗum ɗo ɗum bandiraɓe ma jokkodir miijoji men ɗo juurto waɗata par ce que firti ko diwal ngal towani wawa diwde min ko juuroto ko jinmi andude min garo hen onon noon son gandi ko juuroto ko mbaɗa ɗum e commentaire uji he min ganda bon joni noon ko wona ɗum ko Binta ko ɗum woni haala ka hande moni fof wi ene wawi haysa wawa mbiɗa kaɗa wawi yeru tan iɗi mbawi wonde ɗo e miñum walla mawnum wonko Allah luɓori iddi miiraɗo ala doole o wiya iɗi nawortama o tampini hoore pourquoi sawnore ko ɓurimi minen jiiɗi baba walla minen jiiɗi yumma ko ɓurimi non o ɓuurma ko moyen te moyen mo ɓuurma o ɗum wona jambaragal makko wona mbawko makko ko Allah waɗiɗi noon ay ɗum kala ɗo naati hasidagal naati eyyi par ce que a boto neɗɗo ha tampanɗo ka heɓtade mo batta feɗade koɗe makko yo yan mbeɗa ɗon nanda nanɗon yalla dando ene eyyi ɗum noon ko watta noon ko wasde pinal ay jangde Binta mi salaki ko pulaar wi ko pulaar wi jangde ko famɗa suura heewa lammina d' accord kono ay ɗeɗo gueɗe ɗiɗi so tawi pinal ala hen ala garanti neɗɗo ma jogo pinal hande yimɓe heeɓe nan hande ni guuri gurdam moƴƴam wona jangde mabɓe tottiɓe ɗum ko pinal ɗum tagi noon sa wona pinɗo a jaɓani hettade a ɗoftaki finɓe a tarbinaki gonata ko humam bindi sa woni humam bindi noon daña probléme gonta jawdi a faami ɓuugol waɗe dane ma ɗo neɗɗo wela fof tournema ɗo neɗɗo wela fof wonma ɗum noon yo neɗɗo rento ɗum ayi pulaar wi eheyma sa anduno ko meroto ma ko ma woppa ko merotoɗa ko eyi ɗum ko haala par ce que woppintoma ko merotoɗa ko aɗa mero ka jogarani heɓde te ko merotoma ko nan hemma merotoɗa ko aduna yomi waɗ galle yomi waɗ hirande battari yomi resta rewɓe yomi dañ kalis yomi dañ inde yomi heew martaba ɗum ɗo fof aɗa yi ɗum aɗa abbo ɗum ene wawi woda keɓɗa hen kono andu noon ko merotoma ko heɓede par ce que merotoma ko ronkude e ñaw e mayde ɗum fof hen nagganma wallahi eyyi kalɗa haala mi si nana waɗen signalé joni waktu meɗen yona joni noon konngudi meɗen cakkitiɗe ene wonde kadi mbaynoroɗen bandiraɓeɓe eyyi konngol min cakkiti tan ko wiide bandiraɓeɓe wontiɗo wonno ala ɗo yawno yewtere Binta Tall wiyetede darde debbo e nder rendo artiɗo e Dakar 12 so naati toon tan mon jeeɓ yewtere nde mbaɗon kadi no mbaɗon ɗon ni wulago jamma noon woppitake e goto ɗum noon en cammini dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe meɗen ɓe ko wayno Alaji Ali Wadda en Baba Jantal Man ɓeɗo ko yeeɓiyankoɓe meɗen Hadja Cillel Doudou Moussa Houley li e ɓeɗo nana France ko yimɓe wattuɓe meɗen haqqillaji gila ko ɓooyi taw wona hande e dendagal bandiraɓe men musidɓe meɗen waɓe no omo ganduɗa hoorema wiyete ko Abdoul Salif Ndiaye Diako Wudurle Ndiaye ɓe mon toon to dowlaji dentuɗi Amérique ene wonde e musidɗo men mo ganduɗa kadi ko ceerno men ceerno Issa Bokum o mon ɗo Aslem Grand Yoff ɗo o salminama o juurama o duwanama Mounas Sy o mon toon to radio télé Fulɓe kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama dendagal heeɓiyanke Dakar 12 ɗo mbaɗa wonde ene goniriɗa min mbima salamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu jawteɗe noon ma gartu no gardanno ni ɗe mbayanno ni ko damal noon ko jama ko jama
lamin siwi ko jama kala jiɗɗo noddinde yo ar noddina yata noon ene sella sa wawi noddinde sella tan bisimilla ma e oɗo galle ko galle men tan ko galle mo ganduɗa hoore ma ko Allah waddi ɗum Binta Tall e welede Allah mbaɗa ɗoftamo hen noon mbaɗa dusamo hen no min mbaddanno ni minen ndendi foof guila hanki taw hande arani ɗum noon Binta so tawi en gari hen ha ɗo en goppat konngol ngol ɗo hande ha alkamisa garowo so tawi jeeɗo ñaawi eyyi ko noon tan bandiraɓe kono kawɗa ha wirini ko noon tan nan ɗo ene e cité Aline Sow kala jiɗɗo invité yo wat contact ara min jawani hay goto ko télé mo ganduɗa ko enen foof ndendi fulɓe foof ndendi ɗum noon ko no wirini wulago jamma ɗaccitako e goto onon foof oɗon guera oɗon mbiya yon gar so ɗum ɓenni kadi ko ɗon ndewe tan calminen hono bandiraɓe meɗen foof ɗon ndewe tan calminen hono nenam Coumba Gangue debbo mo Dumga Bosaye jooɗiɗo to France calminen hono Samba Diop gorko mo Kahede Dimbe Dioro ko noon ɓe mbiyata de kay Dimbe Dioro Sambe Naya eyi en calmini bandiraɓe foof toon paaten ha to kal ñoro kay ko hayde e lana Dimbe ko jaaɓi Dioro ko jaaɓi de kono dimbade ni ede dimboro ni en calminan noon debbo jawɗen wiye Kadja Niane omon ɗo Tingueji ɗo o salminama eyyi Kadja Niane o salminama no fewi debbo bello machallah baɗɗo fayida en calminimo Seydi Niane ko ɗon ndewten kadi calminen hono Moussa Kane gorko mo kal ñoro jooɗiɗo to France mi yaha ha Bundu Coumba Banna calminen hono Siley Dembele Seydi Sy en calmini kadi hono Houley Sy on ko madame makko en calmini bandiraɓe fulɓe foof ko ɗo noon min kadda hay moɗon Seydou Nourou Ba noon mo faati gallo en jejjitande e ceerno men lawol ko dari ceerno Seydou Nourou min calmini min juurima min mbima ceerno sernaɓe walel waliyaɓe en calmini kadi hono ceerno meɗen ceerno Ismaïla ɗe balle ko dañde limɓe ko limbel joli en beltanimama en calmini hoore fonde naaɓe foof en calmini bandiraɓe meɗen foof Lamine Sy woni technicien meɗen ene wonde e Kodda Sy en beltanima bandiraɓe foof ha alkamis paaɗo gonko debbo e rendo men